Koyel, kono waajibi mi hoɗante. Kadi mi weltii e ma. Kadi kalifa maaɗa Allah. Seydi Njaay. Giɗo am kacin Habiba am kaawam. Giɗo leñol. O wona bammaɗo Seyku Umar, o yetani Seyku Umar. Taani Hammadi Kaŋŋe ana jooɗi. Taani Amadou Hammadi Kaŋŋe. Hamidou Bambara Tokosel ana jooɗi. Abdoulaye Jeeri Njaay, aan jewtinami oɗo kaseti keɓa ko jewtira. Waajibi so neɗɗo ana hoɗane, haalane haala pulaaku seeɗa, haalane histoire fulɓe seeɗa. E hoɗum woni pullo, e hoto pullo iwi? Ñande ƴeewten hakkunde Njammi Jaara e Jaaɓal Ganndeeɓe. E ley deftere Amadou Hampâté Bâ wiyeteende Jeɗɗo Dewal. Mi wardi e mayre ene ɗo mbiɗa jogii nde. So Allah jaɓi so mi jofni ngol daarol seeɗa, ma mi waɗane heen seeɗa, keɓa ko jewtira. Fade Allah hoddirde kadi. Ɗee ɗo balɗe, mi kootowo Bamako, sababu Keeja Hammad Bohum waddunoo kam ɗo. Ameriki o woni, Keeja Sow, Alhaji Keeja Sow. Kanko waddunoo kam ɗo min e Abdou Bal e Samba Demba Jaaje. O wi min ngara to Bamako to, min Amadou Jeli Ba, min pewni kasetiji makko. To Bamako to, min e Amadou Jeli Ba, min pewnanimo kasetiji, o wi yonay so wona min ngara ga. Gani min pewnanamo kasetiji, jooni kasetiji ɗi joofi, miɗa wata bekawo, inchallah. Miɗa galle Kodda Kuna Mamoudou Racine, limowo gande, peccowo arsukaji. Yero Atumani Demba Bocar Alassane Malick Yero Demba. O Ceerno wi kam Bocar Amadou Farana abada hoddu maɗa yiyatake jeere kadi inchallah. Iza aradallahu Seydi Bal. Sa fondi ko ɓuri e ko ɓura, ko ɓuri ko tikkat. Jooni Abdoulaye Jeeri Njaay, an koɗnanmi o kaseti, ngaɗen souvenir. Mi jofna ma daarol Saddad Bun Aadi. Innde makko ana to Qur'aana to. Kanko Saddad Bun Aadi o so gasi mi jofna ma daarol fulɓe seeɗa mi summa. Daari fulɓe ɗi de fannuuji, fannuuji ngaɗnan ma mi. Mi waɗane santiyoŋaaji, santiyoŋaaji tan. Ɗum waɗi ñande kaseti men mawɗo ana ɓame. Mbi'a kam ngol daarol njiɗmi ko kadi. Mi fuɗɗane daari ɗi fof gootel gootel. Sabi min, hoore nde ana wayi hono no ordinateur ni. Seeɗa ko njanngumi ko. Miɗa faami ɗum. Kono noon, geɗel gootel noon miɗa fammina. Haaliyanke fof kaaloowo yo tuubnoyo ɗon. Wata mbiya ko kaalmi ko tan woni goonga. Ɗum ka yo haɗaw. Wi tan ni njanngirɗa. Saɗa yiɗi heɓde wune haala. Mbiya ni njanngirmi. Kono ko kaalmi ko tan woni goonga. Aan ne a daɗa annduɗo o fof, a ɓura aduna o fof ganndal, ɗum e haɗaw jeyaa. Min kasi taƴam fof ko kaalanno noon. Wiya tan ni njanngirmi walla ni nanirmi. Ko heddi ko Allah anndi joom goonga. Ɓe lanndike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe mbi homo woni e goonga? O wi darngal janngo nden goonga anndete, wona ka. Goonga ko darngal anndete, wona ka. Ɗum saabi so Allah wondi e manngu muɗum ko laabi tati. O wondi kanko Allah, o tagaali hono Nelaaɗo muɗum e tagu gikku. O wondi, o tagaali hono debbo mawnude peeje. O wondi, kanko Allah o, o tagaali hono darngal mawnude. Ɗee ɗo fuu ñande o wondata ɗum nde ana jogii sifa mo o sifi. Jooni noon Saddad Bun Aadi o. Ñande o wondata omo wiya o wondi kanko Allah, o tagaali hono Nelaaɗo moƴƴude tagu. Ñande muɗum nde Nelaaɗo na tooña tooñange. Ñande mum nde tooñeteeɗo hono on tooñange muña heewa. Gorko ana wiyee Habbaaru Bunil Aswadi. Habbaaru Bunil Aswadi nanngi ɓii Nelaaɗo debbo nder ladde. O tellini ɗum nder ngelooba, o seeki reedu mum, o itti ɓinngel heen. Ɓinngel ngel dente kecce, o ɗeɗɗi ɓinngel ngel maayi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɓe fenaaki. Ɓiɗɗo o haala ka, anni winndi e ley dewtere wiyeteende Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dewtere wiyeteende. O nanngi ɓiɗɗo o, ɓiɗɗo o ronda, wadda yeeso Rasulu sallallahu alaihi wasallam. E taaniraagal muɗum ngel. Nelaaɗo wi homo waɗi ɗum, ɓe mbi Habba. O ƴeewi kanko annabaajo, o ƴeewi ɓiɗɗo. O baka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta lihiyatahu ibtallat bi dumu'ihi. Haa gonɗi makko leppini waare makko nde. E o wi Habbaaru na suusi Allah. Nden Allah wi mo jooni ka yaltu wuro ngo. Yaltu ma. Haala mum ana juuti. Wona toon paaɗen hannde. Nden o yalti, o yehi, o arti. Nde o waɗi fatuhu Makka, e raɓɓininde haala. Allah hokki mo poolgu, o jaali wuro ngo. O wi, hoɗum o wi? Wata naaten wuro ngo ñalawma, wata naaten wuro ngo jamma. So kulɓi noon banndiraaɓe men ɓe. Hubbul watani minal iman. Yidde ne jeyaa e imanaaku jeyaa. Nden wuro ngo, konu makko o daaki caggal wuro. Ñande nden Khaalidu ibnu Walidu jeyti gardaade. Khaalidu nden o foti jaamaraagal faa Allah wi mo Sayfullah. Allah wi so kañum ne jogii silaama ko Khaalidu. Khaalidu kañum jeyti gardaade ñande mum nde omo gardo omo yiilo nder Makkatal Mukarrama faa o hawri Habbaaru bunil Aswadi. O wi, homo woni o? Man anta? O wi, min Habbaaru. Habbaru bun Aswad o wi naam. O wi hannde de jamma ma metti. O wi Habbar. O wi hannde a waaldi e albala'uuji poti ɗi. O wi aɗa yiya kaaɗeefi maayde hannde ki a yiyay hono mum abada. Hannde jamma o niɓɓiɗiriima koy Habbaru. Min e ma, min Khalid e ma. Duunaka wal harb. Min e ma e hare. Faltaqaya e kawriti. Habbaru ana anndi ɗum ɗo, o ɗo golle hawrata. Habbaru hoɗum o waɗi? O sakkiti ko dogude. O walla Habbaru hariban. Walliti o, hucciti o, watte dogude. Omo lamndoto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Omo lamndoto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓaawo yetto saabi to ko wiyete Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Annabaajo ina wi homo woni o? O wi min Habbaru. O wi Habbaru bun Aswad, o wi min. Ah! Wallahi. Habbaru an woni ɗo? O wi wallahi min woni. O wi an e hoore ma woni ɗo? O wi wallahi ko min woni ɗo. Annabaajo o immi, o ƴeewi asaman o, o micciti nguurndam ɓiɗɗo o ñande wara e ɓinngel taaniraajo ngel, gite makko ɗe ngaɗi jamɗe, waɗi image e yeeso makko, a sikkan omo yiya ɓiɗɗo o, a sikkan omo wakkati goɗɗo waɗi. O woyi. Gite makko ɗe ngaɗi walwal, gonɗi ngaɗi koode koode. O wi Khalidou yetti tan, Khalidou wi, tawi kam Habbaru yetti wi mo, mi wari miɗa tuuba. Mi ari miɗa tuuba. Khalid wi o fen, o tuubata, gikke makko boni. Accu mi sola wonki makko. Muhammadu, hoɗum o jaabi? O wi, eh, Khalid, waɗ seesa. Yurmam. O wi, Khalid, diina ka de mi jeyaa ɗum. So wi omo naata diina, jeyaa diina ka de. O wi so tawi ko ƴiiƴam ɓiyam mo o warno o miccitiɗa ɗum mette mum ngonɗa, min jeyi ƴiiƴam ɗam. Mi yaafike mo. Omo waɗete ɗum so yaafo so wona Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Woni. Wallahi. Nden kanko Allah o, ñande o wiyata debbo kasin o tagi o, ono debbo mawnude peeje ala. Nden ne kasin, ko gorko gooto jaka omo wondi e debbo goɗɗo garbaare. Min somirta zina garbaare. Sabi haalde gacce ley kasin, kasin wela. Sa wiyama garbaare tan sukaaɓe fof paami. Garbaare o waɗa debbo garbaare. Jaka, ñande o yahata to debbo o fof almuudo makko o nelanno. So neli almuudo o, almuudo o so yehi to debbo o, so almuudo o yottike, waɗa hono no jelotooɗo de. Debbo o so yii mo ana anndita mo, itta huunde, hokka mo almuudo o yaha sakkoyo almuudo o, so gorko mum ana toon, o ñuumono almuudo o e gorkam o ana ga, sa yehi kaalna ceerno ma o oto araani. So tawi gorko o ko ɗanniiɗo, o ñuumono almuudo o e njaha mbiya gorko am o, hannde o alaano. Ɗum saabi wata hir debbo waɗe, funtu mo. Sa hiri mo tan o waɗa ko ɓuri. Wallahi, ɗum mi janngini yimɓe ɓe no debbo waɗante noon. Mami haala ɗum caggal jooni. Wallahi. Nden debbo o jaga, o jarribaama e almuudo. O wi almuudo o, an min an ɓurani kam ceerno maaɗa o. A accata ko ceerno ma o hokkete ko mi rokkore heen wonde miɗa yiɗma. Almuudo wi, e, min so ceerno am yiɗi kam ɗo hirsan kam koy. O wi an annda minen mbiyete rewɓe, minen so miɗen yiɗi gorko so min fewjani ma a hersata abada. O wi janngo so ceerno ma ana yiya to jardin mum tamorooje to, leloɗa heddoɗa woya mbiya a sella. Ɓe njaha ɓe ngaccu ma ɗum. Fade maɓɓe artude fof, an a yahan mi humta haaju ma ɗon. O wi bisimilla. Weeti subaka almuudo leli ene woya. Ana fetta koyɗe. Ceerno wi ko waɗi? O wi mi sella, reedam no muusa. Hooram no muusa. O wi mo sella ka Allah acci. Njehe. Ɓe acci mo. Ɓe njehi gese. Ɓe njotti gese ɗe tan, almuudo immi huccita debbo o tan. Jaga, ceerno o wi enen de en ngaɗi ko boni. Neɗɗo mo sella ene fof njeyen ngoppen ɗum. Omo yiɗi ndiyam walla so won ko sokli hayde ko mo ala. Ñawɗo ka haani fadaade de. Almuɓe, ndeene gese ɗe miɗo yaha toppitoyaade almuɗo o. Mi ƴeewa no wayi, ñawɗo weeɓetaake. O hucci toon, wuro to, o acci almuɓe to gese to. Jaka kanko ceerno o du wona almuɗo o ƴeewoyta. Jaka kanko du garbaaɗo dartude. To debbo o to fayi. Almuɗo o yottike jooɗike dow ndaɗɗudi debbo o. Debbo o, almuɗo o jooɗike dow ndaɗɗudi debbo o, ɓami junngo mum fawi e dow debbo o, ceerno o naati. E, almuɗo o e ngaɗi ko boni de. O wi kono jam, o wi ceerno am ari. Wona waɗi koy. Hono ngaɗanta kam? An wi mi ara. Mi haalnima gila nden neɗɗo wawa fundude ceerno am. Hono ngaɗanta kam? Debbo o wi wal seese, seese. Minen tawi miɗen joƴi, so tawi miɗen jiɗi gorko o hersa. Ɓam paɗe ma nani ɗo damal ɗo gila law, gila o yiyay. O ɓami paɗe ɗe. O wi naatu ley ndaɗɗudi am. Almuɗo naati ley ndaɗɗudi to. Ceerno o yetti naati. Kañum ne jooɗi dow ndaɗɗudi ɗo, ɓami juuɗe muɗum fawi dow debbo o, jaka gori debbo o ko ɗanni noon, gori debbo arti. Ceerno o yii gori debbo o tan wi hannde bone waɗi. O wi gori debbo o wi gorko ma o arti. Neɗɗo ɓooyi wujjude fof dañande nannga. Jooni hono mbaɗanta kam? Mi naata ley ndaɗɗudi to? Almuɗo wi wata arga de. Sa ari ga hannde. Gila Allah tagi ma waɗa e ko boni so wona hannde. Waɗa. O annda kaldo e makko ley naɗɗude to. Leydi wuli asaman ngabbuta. Oy ɗon bone. Oy debbo o no ngaɗanta kam. Jonde golle o boni de. Debbo o mo deeƴi a hersata salla de. Ɗon debbo o sorti laɓi bannge mum. O hokki ceerno o. O wi nangu ki laɓi kuccita e gorka mum. Kolla mo laɓi ki aɗa haalana mo. Aɗa wiya mo wallahi sinno wona an mi waran mo. Njaha. Ko heddi ko min mi debbo mi waawi jomtude hoore. Ceerno o ɓami laɓi. Kucciti e gorko o. Wallahi sinno wona an mi waranno mo. Ha, ha, ha. Mi accirima batte ma. Tan ceerno o yalti yehi. Woni debbo o naati, wi, "Wonde ko haala?" Debbo wi, "Wallahi, min kam mi malaama a ari hannde. Oɗo ko ceernaajo mawɗo wuro ngo. Kanko e almuudo makko kadi. O riiwi almuudo o. O wi so wona o wara almuudo o. Almuudo o dogiraade ley naɗɗude. Jooni mo yiɗno warde almuudo o. O yiima an woni joom galle o. Alhamdulillahi rabbil alamin, mi yetti Allah arti." Ii. Gise. O wi hoto almuudo o woni? O wi almuudo o, almuudo o nani ley naɗɗude. O yaltu. Almuudo o yalti, o wi an kuɗaaɗo. Si wonaa min hannde ceerno ma o waɗi. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe daɗi. Almuudo o yehi hooti so haaltoy ɗum so winndi. So winndi histoire mum. Nden Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, tagaali, Allah wi tagaali hono debbo mawnude peeje. Hono darngal mawnude alaa. Ɗiɗo sifaaji fof mi yeggitaali ko ngonɗen e mum naane ko. E to kaseti men o yaareteno. Jubbande, jubbande haala tan ngaɗanam maami. E ɗo hakkille o rewi fof. Ɗum tan woni ɗo haala ka rewata. Ɗum saabi so miɗo wii ma, hoɓɓe ko tato, mawɗo reedu, mawɗo hoore, juutɗo koyɗe. Koɗo mawɗo hoore ko président laamiɗo leydi. Mawɗo reedu ko ceerno ganndo, mawɗo juutɗo koyɗe ko minen. Waali hannde fof waalata jamma. Ne jiiɗa fof miɗen mbelni juuɗe amen. Waali fof yo jaadigal barka. Saddadu bun Adi. Nden kanko Saddad bun Adi o, o wii, nde colmi fittaandu maɓɓe, o wi ñande muɗum nde, mi wondi, mi sikkuno asaman o saami. O wi Joomiraaɗo, Azrail wi Joomiraaɗo, ñande mi huli de. O wi a huli sanne? O ñande wallahi mi huli. O wi, Allah wi mo Azrail, o wi naam. O wi eskey. Innal insana li rabbihi lakanuudu. Neɗɗo ko bonno moƴƴere joomi mum. Wa innahu ala zalika la sahidu. An tigi tigi ka seede ka bonno moƴƴere an neɗɗo. O wi ayi oɗo gorko biiɗo Saddad bun Adi biiɗo mi ɓura ɗum o. Mahuɗo wuro indiri ngo alijanna o. Wi ana hira kam min Allah o. Kanko de woni cukalel gonnongel to saare Hornolde. Ngel mbarnoɗa yummum. So mbiɗa a yurmama ngel. Ngel acci Laamɗo jiiɗa o. Min Allah reeni ngel. Min Allah haɗi kulle ladde ɗe ñaamde ngel. Haɗi naange warde ngel. Hokki ngel ittoowo ngel e deemde kecce. Hokki ngel ittoowo ngel e naange ngel. Ittoowo ngel hakkunde kornolli ɗi. Saare Hornolde nde ɓamtoowo, ñamminoowo, jarnoowo, jannginoowo, bewnoowo. Haa cukalel ngel mawni, ndokkumi ngel laamu. Ngel laami ɗo naange fuɗata e ɗo naange yanata. Ƴeewde, hoɗum woni battane maggel? Ngel wi min Allah mi ɓura ngel. O woni Saddad bun Adi. O woni mo janngoton e nder Qur'aana o. Wuro no wiyetee o Zaati Niram. O wi min Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o ɓamtumi wuro ngo, ngabbumi nganndi ngo hakkunde weeyo, hakkunde asaman e leydi. O wi min Allah miɗen moƴƴi de, kono onon yimɓe ko bonno mo moƴƴere. Ɗo jubbande anndinde neɗɗo. Huunde fof ko keɓata e addiya, annda Allah hokkuma, annda Allah reenete, Allah heƴete. Tinnoɗa noon, to ngonɗa fof pagguɗa moƴƴere, to ngonɗa fof ngaɗa moƴƴere. Jooni mi jubbante seeɗa e ko woni e pullo, e ko woni pulaar, e ko winnda e pullo, e hoɗum woni pullo, hoɗum woni tagu pullo. Wiya pullo ko taguuji tati ngoni mum. Ñaamde, tiima ñaamande, hersa gaynude. Mbiya ñaam, wiya wallahi mi haari, tawa haaraaki, gacce ɗe. Yiide maayde, hersa doggude. Wona hulata maayde nde, gacce ɗe. E kañum e jokkitirde gilla hebbina e jawdi. Ɗum woni ko inni Hammadi Bun. Moɗimi ɗo ko Hamidi Bambaɗo, omo wayi hono ñiglaaw tan, gila min mbi Haruna arɗo galle Jaalala tan, o wi ndeƴƴe mi haala. Won ko anndumi e makko. Abdoulaye Jeeri Ndiaye, Pullo. Amadou Hampate Ba haalani en ñande o ɓamno toɓɓere, o darti bindol Pulaar, o yehi nokku ana wiye UNESCO. Ñande nden omo tawi toon gorko ana wiye Wobert, on ko Almay. Kanko Wobert o e gorko ana wiye Ibnu Batuta, eɓe njooɗi eɓe kaala. Ko ɗum woni Pullo. O wi o waddaniɓe ɗemngal Pulaar. Wobert wi mo, "Hoɗum a addani min ko min njiɗi?" Sabi tawɗa ɗo ko ɗemɗe jeegom kanɗe winndede, joyi ɗe fuu mbinndama, kanje ɓuri alam o fuu yaajude e alɗude. Ka joyi ɗe mbinndama, gootal ngal min ndonki winndude, sabi gadduɗo fuu ko waddi ko naatata hakkillaaji. Tinno de, a wi addani min Pulaar, addani min ko min njiɗi. Kono ɗo, binndol winndude ɗo weeɓaani. Wobert wi mo Faransi, Anglais, Arab, Kiswahili, Lingala, Pulaar. Ɗe ɗemɗe jeegom ɓuri ko haalete addunya o ko fuu yaajude e aduna. Faransi, go'o. Anglais, ɗiɗi. Arabu, tati. Kiswahili, nayi. Lingala, joyi. Pulaar, jeegom. Ɗee ɗoo ɗemɗe jeegom, joyi ɗe fuu min mbinndi. Jooni noon gootel ngel heddi Pulaar. Aan a wiya addi Pulaar. Ko adii fuu miɗen namndo ma tafon Amadou Hampate Ba. Ko ɗum addan ma wiide aɗa winnda Pulaar tafon, ko ɗum nel ma e winndude tafon. Neɗɗo yasana winnda ma tawa jogii daliili ko winndata ko. Ko ɗum saabi saɗa winnda. O wi o winndata ko addanta mo winndude, ko adii fof. Allah ne tagata nde ma o adii wiide tafon nuun wal qalam. Ndeka noon Allah ko kuɗol e binndol adii wondirde tafon so tawi. Ndeka noon ko winndaaka janngaaka fof o anndi nafata, ɗum neli mo e winndude. O wi Alhaaji Umar Kodda Adama Aysa, Sayku Umar, nde arnoo faa ɓenni Segu, neli e Hammadum Abdullahi Suwaadu so arti, ma ɓe mbinndu Pulaar, ɗemngal Pulaar. O wi min njiidata kasin, Allah ñaawa e min njiida. O wi Seeku Usmaana Foodi e Sokoto, noddino ɓiyum gorko afo ana wiyee Belloowo. O wi Belloowo, o wi ar mballaa kam. O wi min mi ñemtinii neenam, kono mi ñemtinaani baaba. O wi ɗemngal am fof, ganndal am fof min Usmaana Foodi e Arabu mbinndirmi, mi winnday ɗo e Pulaar. O wi aɗa laamoo laamuuji tati. Laamu ɓaleeɓe, e laamu woɗeeɓe, e laamu goɗɗo. O wi diina Allah ka, laamu Arabeeɓe ka, ɗum ka wata ɓeyda heen huunde, wata ɓeyta, wata usta heen. Sariya Allah. O wi tuubakooɓe noon, saɗa yiɗi laamaade ɓe, ko ɓe mbiima fof mbiya a jaɓi. So a jaɓi sariya maɓɓe e ñaawoore maɓɓe tan, ɓe ngoni maccuɗo ma. O wi ɓaleeɓe noon, babarankooɓe en e jolfuɓe en, saɗa laamooɓe. O wi wata ndenndina sukaaɓe e rewɓe. Wata ndenndina mawɓe e rewɓe. O wi so wonaa ñande feeto juulde waɗi. O wi ñamminaaɓe fa ɓe kaara, njarnaaɓe fa ɓe ɗomɗita, njoppaaɓe pija, ɓe ngama, fa ɓe tampa. Saɗa ara tuugoɗaa junngo maaɗa ñaamo ga walla ko neɗɗo gooto, junngo ma nano ga tuugoɗaa walla ko neɗɗo gooto. Aɗa waɗi wutteeji ɗi ngaldaa façon, kufuna toowka, njunnitii ka, ooñii ka, aɗa duka, gite ma ana puttini, faa njottoɗaa, njooɗoɗaa, tourna hoore ma, njiila hoore maaɗa, ndeƴƴinoɗaa koota. Wata mbiya heyba. Mbiya, "He, hannde laamɗo bonti koy." O ni ɓaleeɓe laamorte. O wiyata laamu o woɓɓe aɗa mbiya fulɓe. O wi ɓen ka, sa fiiɓe a heɓataa ɓe, sa hulɓinii ɓe a heɓataa ɓe, sa garñii keɓe a heɓataa ɓe, a funtan ɓe tan keɓaa ɓe. Kamɓe mbiyetee beele heɓe garñi e waasi. Sa teddinii pullo tan a heɓi ɗum. Kono sa wi aɗa garñoo ɗum, aɗa doolɗi ɗum, o ya waasi ɗum. O wi, "Belloowo." Belloowo wi mo, "Naam." O wi, "Tinnoɗaa mballaa kam." Ndeen kanko Wobert o, Ibnu Batuta jaabi Amadou Hampate Ba. O wi, "Amadou Hampate Ba, aan aɗa famɗi hakkille sanne. Ɗo ngonɗaa jooni ɗo, ngonɗaa ko e wallude leñol ma. Aɗa waɗana leñol maɗa commentaire." O wi, "So a reenaaki ɗo ngonɗaa jooni ɗo, min ngaddan, min kollete pullo jaasi aduna o fof. Pullo jaasi tagore nde fof." Amadou Hampate Ba jali. O wi, "A bonni haala." O wi, "Ɗo ngonmi jooni ɗo, mi waawaa jaabaade ma, sabi gooto men fof émission rokka. So mi woppi émission am o, mi jaabike ma jooni, émission am boni. So mi woppi haala maɗa ka, mi jokki émission am o, haala boni." Wobert wi mo, "Amadou Hampate Ba, woppu émission ma o, jaaboɗaa. Minen miɗen anndi konngol ma ko ganndal. Miɗen anndi konngol ma aɗa nafa. Jaabo mo." O wi Ibnu Batuta, o wi, o jaabi Arabu o, o wi min, fade am haaldude tuubaaku o, o wi aan jaabotoomi tan. O wi min mi wiyay pullo ɓuri aduna o fuu de. Ka, mi waawaa jaabaade ma. Minen Minen Fulɓe, miɗen teddini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Miɗen yiɗi Alqur'aana. O wi so wonaano ɗum, o wi mi wiyayma Pullo ɓuri aduna o fulde, kono dañen ko kalmi seeɗa. O waɗata ko kalmi. Mi wiyay kanko ɓuri aduna o fulde. O jaɓi. Arabu o wi haala Arabu alaa ɗo. Haala Qur'aana walaa ɗo, hannde haala Muhammadu walaa ɗo. Muhammadu e Qur'aana ko haala diina. So eɗen kaalanno haala diina, kaalen haala diina. Hannde haala leñol kaaleten. Ɗemngal e diina wonaa gootum. Saɗa jogani ɗum jaabu tan jaaba. O wi, miɗo mankora ko huunde wootere. O wi, aan a nanataa français no njiɗirmi ni, min mi nanataa arabu no njiɗirɗaa ni. O wi, ɗum haɗata en haaldude jooni. Woɓɓere wi, woppe kaka. Min gooto miɗo wona laana, onon ɗiɗo fof njolon am. Mi jolna on maayo ngo. Ɗemɗe kaaleteeɗe ɗo jooni ɗe fof, janngeteeɗe ɗo ɗe fof miɗo waawi. Ko kaalɗa e arabu fof, miɗo waawi nantinde mo. Ko haali e français fof, miɗo waawi nantinde mo. O wi jooni ka en naati e daande wutte gooto. O wi arabe o, o wi mi wiyaani Pullo ɓuri adduña o fulde. Ka so ɗemɗe kaaleteeɗe adduña o ɗe fof ngaɗaama wutteeji. Ɗemɗe kaaleteeɗe adduña o ɗe. So ɗe fof ɗe ngaɗaama wutteeji, Pulaar wonata cakkal ngal. Pulaar aɗa waawi wonde cakkal ko aaraji ɗi. O wi hoto pawɗa ɗum. O wi aan jooni ɗo jooɗɗa ɗo ka aarabe. Aan e hoore maaɗa anndi ka aarabe. Jiiɗo mo fana anndi ka aarabe. Sukunu ɓaleeru yoorndu haa siinu, ɓanndu woɗeeru. O wi wallay ko goonga. O wi so a hooti to galle ma to jooni a tawi debbo ma jibini ɓiɗɗo o ɓawli wonande jolfo a wiya no jeyaama a tikkat. Mbi aarabe so nanndi e bamaranke walla jolfo. Aarabe o wiya jeya. O wi goonga. O wi oɗo yo tuubaaku boɗeejo. So o hooti o jibini ɓiɗɗo nanndi e bamaranke o tikkat. O wiyan ɓiyi ko ɓawlata. O wi goonga. O wi jolfo ko yooɗi yooɗi fuu so ɓi hooti galle mum tawi debbo mum jibini ɓinngel aarabe. Woɗewel coy. Sukunu sagaru jolfo wiya jeya o ɓiɗɗo. O tikkat. O wi goonga. O wi bamaranke so o jibini ɓiyi ko o hooti tawi nande tuubaaku woɗe coy. O wiyan o jeya o ɓiɗɗo. Walluɗo mo caggal makko. O wi goonga. O wi minen Fulɓe tan keɓi kawra e ɓii Pullo boɗeejo coy. Sukunu sakaru haa siinu yoonu. Ana ñaanti ñaantagal Fulɓe. Ana rewi e nayi. Jottoɗaa ndokkaa mo junngo mbiyaa mo Pullo saɗi, o wiya marhaba. A ñiŋataa mo, a wiyata holko wojji ma Pullo haana wojjude. O wi ngara tawa ɗo ɓii Pullo omo ɓawli kurum. Omo nande ƴummere. Omo ñaanti ñaantagal Fulɓe. Omo rewi e nayi. Ndokkaa mo junngo, calminaa mo. Mbiyaa mo Pullo saɗi, mbaɗɗa. O wiya marhaba. So a yehii a wiyata pourquoi, hoɗum ɓawli ma? Ɓawla yooɗa nanda e baamum, wojja yooɗa nanda e baamum. Holi leñol heɓi ɗum e adduña so wonaa minen Fulɓe e poɓɓani mum? O wi nden no mbinde ɗo minen mbiyetee Tukulor en. Kulereŋaaji ɗi fof ana heen. Mbinde ɗum ɗo. Ɓe mbindi ɗum. Ɓe mbi ma haali. O wi minen, ɗemngal amin e ɗemɗe mooɗon ɗe fof nganaa gooto. Ɗemngal fof ngal min kaalata, ɗemngal fof ko min njogii e konngol, fof minen won ko jeyi, won ko ɓuri, won ko ɓiri. Ɓe mbi mo masalan hono min paamirta ɗum. O wi no paamirton ɗum, o winndi dessin, o waɗi hono dessin ni. Huunde ana wiyee waandu, aaraɓe ana mbiya ɗum irdu. O waɗi ɗum, o wi aaraɓe o honɗum wiyetee? O wi irdu. O wi hoɗum irdu firti arabu? O wi irdu ka irdu tan. O wi minen wonaa noon. Minen mbiyata ɗum waandu. Aɗa anndi ko wiyni waandu, waandu? O wi waandu no neɗɗo ni. Ene wayi hono no neɗɗo ni, kono ndu wonaa. Ene nanndi e neɗɗo tan. Minen ko min kaali e konngol amin fof, so a ƴeewi sarha o, tawan sarha o won ko maani, won ko sarha o ƴeewdi, won ko noddi. Ana wayi jooni, ko mi koɗo hoddu, so a soyni ko ɗum mbiya hoddu, ko hoddu, kono ko hoɗoroytee ɗum, ɗo jiiɗa fof joomum ko koɗo. Ɗo jiiɗa fof joomum no welni junngo mum, no wiya ko ɗum woni hoɗoroytee ɗum. Neɗɗo o ko nehiiɗo, neɗɗo mo aldaa e nehdi wonaa neɗɗo. Ɗum woni fay neene ma, neene ma wiyetee neene homa, ko neɗɗo nehuɗo mo. Ɗiɗo haalaaji o heddi omo haalana ɓe. Omo firana ɓe, omo haalana ɓe, omo firana ɓe. Faa ɓe njaɓani mo. Ndeen woni nde ɓe kaalani mo. O winndi dewtere wiyeteende Njeɗɗo Dewal. Ɓe lamndii mo hoto Pullo won, hoto Pullo iwi. O wi to iwa to ana moƴƴi. To iwa to ana waawi yaade. Yaa o ɓamani ɓe histoire daɓɓo. Ko ɓuri sellude. Mbele eɗum waɗee livre tan, livre naftorɗo. Livre o Salifu Mamoudou Tafsir Alpha Saydou, mo Ndenndoori, kañum naɓi kam nokku ɗo wiyetee Argenteuil Paris. Nde njaanoomi nde, o naɓi kam faa nokku ɗo wiyetee Présidence africaine. Toon Marcel Cardel en e Marcel Griol en. Toon ngonnoo, o naɓi kam toon, o holloyi kam toon defte keewɗe. Tuubaako o wii mo so kaalisi ma gasa yanda yen histoire. Toon o soodani kam dewtere nde. Ndeen o wii, mi ɓamanan on qissa daɓɓo. Hannde, hannde o, mi ɓamanan on tan Njammi Jaara e Jaaɓal Gannde. Ɗoon woni ko Fulɓe carondiri. Ɗoon Fulɓe ngonnoo. Njammi Jaara e Jaaɓal Ganndeega, toon gorko ana wiyetenoo Arɗo Galo Jaalaalo. O wiyetee Ilo Yalaɗi Jaaƴe. Kanko Ilo Yalaɗi Jaaƴe o, kanko fuɗɗi hoɗaneede Fantaŋ. Hay so wonaa kanko fuɗɗi hoɗaneede, E nde zamanu makko nde kam fantan fuɗɗi waɗaneede. Ɗo jammi jaara e jaaɓal Gandega ɗo, ɗon woni ɗo wammbaaɓe fuɗɗi huɓɓude ko wiyetee fantan. Nden ɗo jaaɓal Gandega ɗo hannde hannde, e gorko ana wiyee Mamoudou Wage, 1900, hono hikka wiyetee, Hamidou Baro? 2009 hikka de. 2009, hitaande hikka de. Baaba ko o so warti foore nde wuro. Kañum. Hikka 2009 o laami nokku ɗo wiyetee Jaara. Ɗo galle ina yalaɗi jaaƴe ɗo o jeyaa tigi tigi. Keddoriiɗo sirluuji sekere makko o wiyetee ko Mamoudou Wage. Ila yalaɗi jaaƴe ko o maayi e hikka woni duuɓi muɗum 1006. Hikka ko o maayi kanko ila yalaɗi jaaƴe. Omo leli nokku ɗo wiyetee e Feto Ilo, hakkunde Muritani e kañum e nokku ɗo wiyetee Maali. Ɗon ila yalaɗi jaaƴe leli. Nokku o hannde safalɓe ana mbiya mo Kirji. Ñande nayi makko ɗi majjata. E nden kanko ila o majjata, mami war mi waɗan ɗum fe kaseti men Abdoulaye. Ñande wonde so Allah ñaawi, sabi kaseteeji ɗi jooni ko jubbande ngaɗanmaami, ana gasa tawa daaro hejjata en. Mi waɗan tan ko ɓuri heen, Hamidi mi kontina haala kam. Babba Ñamakala ene ñaagotooɓe, kuto jogo, waawa sawno, wooɗi kumi, heewi kuyam, famɗi kulol, jaɓaama kulooji. Campullo kuyanoowo Ñamakala ene ñaagotooɓe. Barka. Kuto jogo, waawa sawro, heewa e yimɓe. Muña ko neɗɗaagal muɗum heddo. Abdoulaye, wati ama e jam, wati ama e ñalawma, wati ama e subaka, wati ama e kikiiɗe. Dawa hatte warta annde jooɗo baɗe, sewɗo mo heege sewnaali albarka. Sewa kolle mo muusa lataade albarka. A, mi haalaniima nde mbimi sa nani wiyaama. Dimo, wona wutte joɗɗo inde dimo. Wona dollake, wona honno min ngatta ni. An aɗa jogii wutte, aɗa jogii dollake. Wona hono dollakaaji amin minen nganndi ɗi de. Aa, so tawi heewde wutteeji humtata haaji, maaro ɓurata no makkaari. Makka no heewi wutteeji Abdoulaye Jeeri Njaay. Kono so koɗo heɓaama, maaro ngo dartote. Ayi, e neɗɗo ko golle e balle. Buubu Arɗo Galo en maayi ɓooyi. E ɗaano dayke gacci Ñamakala e ñaagotooɓe Njaay. Aan ne ka gonɗa gawal nde gacci Ñamakala en ñaago. Silaama ka arɗo en daani ke ɓooyi. Leydi ñaami nguru mum. Ene yiɗi e mum. Yari mbuso muɗum, acci innde muɗum, ana haali ga aduna ga. Njaay, aan ne ka gonɗa ga a walda e gacci Ñamakala ene ñaagotooɓe. Maamiraaɓe mooɗon hanki ɓe, ɓiɓɓe fulɓe. Duuɓi ɓe kecci on, kono ɓe ɓura on gollude de. Ko ɓe ngollunoo hanki fof, onon ne on njolti hujjaaji fulɓe hannde. Kala ko ɓe peewnunoo hanki, onon ne on darike darnde mum hannde. Onon kadi pulaaku majjude, onon kadi hujja, onon kadi hujja fulɓe majjude. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayi! Ah, an. Tan Alhasan Mari kala sidi. Mamadou Yali. Wallahi. Ah, Yalla ɗum en. Waten ken so ɓe ñaaji tan giɗo. Est-ce que ba? Est-ce que ma Hamidou Bamba? An de sa wi hoddu weli weli. Sabi jiiɗo ngela ko fuu cappato yiwi. Onon ka jiiɗo ñaagude tawɗo hoddu fof onon yiwi. O wi de mi jamminamo foode. Ha? Est-ce que Hamidou Bamba ɗo wi foode? Dokkuɗo ana yeggita. Dokkaaɗo ana yeggita. Eya, Abdoulaye Jeeri Njaay wi o foode yo kaw mum. Yo baɗum Haruna Arɗo Galo Jaalal kasi. E nder galle he kasi ɗo woni. E golle Haruna kasi foode woni. E nder Haruna o woni. O kay, o bonnaali hoolaare abada. E ni foti ko neɗɗo wuurata e aduna. Wona duuɓi kewɗi koy. Wona wuurde duuɓi 1000 o ndaarete. Ɗum ka tampinde banndiraaɓe mum tan. Nowru tufaanu fof kaŋŋe ndaarte. Sa heɓayno no waɗa nen gerte. Kono wata ɗaano de. Mbiɗa pulaaku yolti hujja muɗum Boka Hamadu. Haruna Jaalal. Diwaani balɗe 15. O yehi to président de la République, o wi pulaaku foti dañde hiirde e nder radio he. Ene jogii kiirleeji keewɗi. Kono kiirleeji ɗi fuɗɗo ko 22 heures walla 23 heures. Ene foti dañde maanaam nden taw so pulaaku ngu telliima, gooto fof so aynoyi so arti tan heɗo radio. Mbiɗo tawta ko 9 heures. Haruna Arɗo Galo Jaalal, o yehi to président de la République, président de la République noddi ministre mum ɗon, ɗon ministre information. Ministre information o noddi directeur radio télévision Sénégal, RTS. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ha? Babacar Diagne. O wi ƴeewana pulaaku ngu hiirde, wiyetee ko lappol gaynaako. Jamma hanki o, jamma yiɗi ko min mbatti waɗde hiirde. Allahu akbar. Haruna Arɗo Galo Jaalal yolti. Ha? Mbiɗa pulaaku yolti hujja hannde ɗo, hannde ɗo Haruna Arɗo Galo Jaalal. O darnani pulaaku usine ripaas. Usine ripaas. Haruna Arɗo Galo Jaalal, mbiɗa pulaaku yolti hujja ko woni président ko arde hannde. Ɓuri 60 mbalka ko waɗi e nder pulaaku. Dembe Jaase, mbeɗa heɓe Gani Abbas e ñaage ñaage.